Sabu anndata ɗum. Ɓe wallay, ndaari ɓe wallay. Ɓe gollay, ɓay ɓe laami ɓe gollay. Kiwi Jacques sur le mix. Ɗiɗo jama, ɗo mix. Gigol no luggi mo yurnaaki a faamata ɗum. Gigol no satti mo alaa sabu anndata ɗum. Ɓe wallay, ndaari ɓe wallay. Ɓe gollay, ɓay ɓe laami ɓe gollay. Kiwi. Kiwi Jacques sur le mix. Ɓe wallay, ndaari ɓe wallay. Ɗiɗo jama, ɗo mix. Ɓe wallay, ndaari ɓe wallay. Ɓe wallay, ɓay ɓe woowi ɓe wallay. Gigol no luggi mo yurnaaki a faamata ɗum. Gigol no satti mo alaa sabu anndata ɗum. Ɓe wallay, ndaari ɓe wallay. Ɓe gollay, ɓay ɓe laami ɓe gollay. Kiwi. Kiwi Jacques sur le mix. Ɓe wallay, ndaari ɓe wallay. Ɗiɗo jama, ɗo mix. Ɓe wallay, ndaari ɓe wallay. Ɓe wallay, ɓay ɓe woowi ɓe wallay. Gigol no luggi mo yurnaaki a faamata ɗum. Gigol no satti mo alaa sabu anndata ɗum. Ɓe wallay, ndaari ɓe wallay. Ɓe gollay, ɓay ɓe laami ɓe gollay. Voilà, assalamu aleykum, musidɓe fulɓe. Haray mbeɗen hiwro gooto kala innde mum e yettoode mum. Haray hannde kadi min hewti kadi e o chaîne mawɗo molnaaɗo, wiyeteeɗo Jama TV. Nelduɗon honɗum kadi toujours ko min wolanta on kon kadi ko émission mo anndanɗaa hoore ma ko molnaaɗo kadi moko baajo. Mo anndanɗaa no inne Weltaare Fulɓe. Haray noon meɗen hiwro ɗon baabiraaɓe ɓen, yaayiraaɓe ɓen, neeniraaɓe ɓen, bappiraaɓe ɓen, haa hewte ko kottiraaɓe e miñiraaɓe ɓen fof. E kala wiyeɗo wiimi e wiimami, hino weltana, hino jarna. Hannde kadi min hewti kadi ke o émission ɗo mo anndanɗaa hoore ma vraiment ko honɗum immini min, ko weltingol on. Ko honɗum immini min, ko anndanɗaa hoore ma, kala ko anndanɗaa hoore ma no metta woni, haara ko anndanɗaa hoore ma ko woni ka ɓernde mum, hara no muusa on, no metta on, min ittana on ɗum haa yejjiton ɗum, parce que mi anndi fen ɗo kasande fewndi ɗo, si Allah jaɓi haray, problème hoy koye mettele ɓernde hoy koye no ɗuuɗi, ko ɗum waɗi min chaque dimanche min aray ɗo, min ndaara ko honno min fompiranto on ɗum ɗon koye ɗon ko anndanɗaa hoore ma no muusa on wonde ka nder ɓernde, min addana on welo welo. Ɗon donc so ɗum feƴƴi ko honno min fuɗɗorto émission on, si Allah jaɓi min adday taw ko anndanɗaa hoore ma ko feƴƴuno hanki kon, min anndintino on seeɗa onon mawɓe ɓen, mokobaaɓe ɓen, ndaaron ɗum ɗon, welto ɗon, fijon, jalon, arten kadi haray ka kesi kadi. Haray jooni sen iwi ɗon jooni ka yaaten ɗon kadi en yahay kadi e mokobaajo kadi molnaaɗo e nder musique on, mo inne Alfaajo Daara, giɗo ma, haray arten kadi ka plateau, jonnen ɓe mokobaaɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe maɗɗo ɗum ɗon, arten kadi, ɓay on anndi ko hiraande ka welay tun, niɓɓay tun kono welay. Mahin si gasi. Wala ko oɗo wiyetee Alfaajo Daara, haray ko jikke waɗanta mo. Haray mo kala yo teddin dey mum, waɗana mo jikke, woni sonnaajo on, woni jon galle ɗen. Haray on yii clip on kadi no labira, no laaɓiri. Haray meɗen weltano ɗon kala wonɗo e ndaarde fen ɗo chaîne on, fen ɗo émission on, teddungal on. Haray meɗen weltani on fota fota ko seeɗa e alaa mum. Haray toujours ko min haalanta kon, ko onon jeyi émission on. Teddinee mo, townon mo dow, parce que so tawi na onon, émission o yaata, so tawi na onon, télé on yaata. Haray mo kala ko mi haalata kon toujours, yo innu télévision ko kanko jeyi mo. Haray yaaden e Jama TV si Allah jaɓi. Donc haray en aray kadi e clip gooto kadi, inteeɗo kadi Bari Cangel. Okken ɓe toujours téléspectateur ɓen kadi ɓay anndi, hannde ko Amora Asora, ko woole seeɗa, jooni noon kilipaaji heewɗi. Haray ƴetten kadi rétro gooto kadi, mo inne Bari Cangel, tawi bam ndiyam wulɗan, aren kadi e mon jooni kadi, arten kadi ko plateau. Voilà, donc toujours haray ko mi haalani noon kon, toujours en arte kadi ka clip on toujours, Bari Cangel, okken ɓe téléspectateur ɓen kadi, Bari Cangel, e tawi bam ndiyam wulɗan. Voilà, woodi faalaɗo naatde, min yaada e makko émission, e jette mo yaaden kadi. Salamu aleykum. Wi, assalamu aleykum. On jaaraama. On jaaraama dey. Jam e jam. Alhamdulillah, nani onon le? Jam tuma nani e jam. A, on fooya toon? Min nanaani. Wiimi on fooya toon? Awa, ɓee ɗoo ɓe yahi, haray wonno haray ko crédit woni ɗuuɗa, kono noon on charge ko heewi. Après, ara on haray so on ari en fija yewten, fija njale moƴƴa. Jooni, toujours haray woodi kadi faalaɗo naatde ka émission yaade e maɓɓe. Allo? Allo? Oui. Allo, assalamu aleykum, hiyon nder de? Haray on jentoto téléphone on toujours, haray en faamodire ɗon, parce que so on inni on jentoto télévision, haray no accindiri seeɗa. Jooni on en jentoto ka téléphone mon, si Allah jaɓi yaade en. Jooni ma en ƴetten clip Bari Cangel, tawi ban ndiyam wulɗan, arten jooni ka plateau. Ɗo en yaade kadi ka Bari Cangel. Woodi, on ɗon dogi, on ɗon dogi. Jooni yahen ƴetten clip Bari Cangel on, tawi ban ndiyam wulɗan, arten kadi hen. Assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Awa, ɓee ɗo. Allo, assalamu aleykum. Waaleykum salam. Koto on jaaraama koy. Na, on jaaraama de. A naala toon. Alhamdulillah, on fooya toon. Jam tun, no liggoɗen, no yaade seeɗa. Alhamdulillah, haray yo maake honno yo nodda honto kadi? Eɗen nodda Wakaam. Honto e Wakaam jooɗorɗon? Min jooɗi Lewna. Wa Lewna salminaama. Min salmitike. Awa, lan jogi ɗon Bari. Émission on no weli, ha? Awa, awa, ko ono welni mo, ko ono welni mo. Na? Wiimi ko ono welni mo, ko ono wonɓe e noddude ɓen. Ane. Yo Allah nawro yeeso. Amin ya rabbi, amin, hara men duñaaka. Ah, lan faala ɗon clip Kumpaji. Ah, yo faala ɗon Kumpaji. Eh, Jomba. Jomba. Aha. Gasi, gasi, on heɓay jon Jomba nani si Allah jaɓi. Ah, lan hokkani mo moodi an. Awa, ɓeydu kadi. E bébé Mohammed. O way ɓeydu kadi, ɓeydu moodi ma kadi. E moodi an kadi. Wani min ko moodiɓɓe ɗiɗo mi jogi. E, ko mbo woni vrai jon? Ah, ko juutuɗo e Grand Ibou. Awa, a gasi, gasi, ɗon no moƴƴi, ɗon no moƴƴi. Ah, ɗo iwro may ngom. Awa, ɓe nanay si Allah jaɓi. E, ko Fatimatu walla? Ko Fatima, ko Fatima Suma, Fatima Suma, eyi. A Fatima Suma? Eyi. Ah, mi hiwrike dal ɗum ɗo yaadayɓe Kumpa ɓen fof. Awa, humpaaɓe ɓen fof on salmini. Ah, Madame Kumpa Dieng fof mi hiwrike ɓe. Kay ko amen koy. Gasi, gasi, ɓe nanay si Allah jaɓi, ɓe nanay. Alan habbi mo noon. Alaa problème, o heɓay o jooni si neeɓi seeɗa, nani? Liggeey ɗe yàlla na dem kanam, kanam, kanam. Amin, amin ya rabbi, amin waay. Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop. Waaw. Jaajëf waay, merci beaucoup waay. Ok, voilà, haray kadi toujours, mo ɓe yo onon kadi waawi waɗde ni, yaaden e maɓɓe. Haray téléphone toujours ko 78 116 82 38. Noddon yewten fijen njalen ɓa yo annde émission ko onon jeyi mo. Jooni en yahay kadi e Bari Cangel on, kadi arten heñaade kadi ta hibba ndiyam wulɗan ɗan, arten kadi e morceau go kadi. Assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Allo, on jaaraama dey. On jaaraama, ko waɗooɓe ɗum ɗo seen ɓen ni. Waɗooɓe? Allo? Awa, jooni yahen kadi ka Bari Cangel, arten kadi heñaade. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Waaw, on jaaraama de. Jaaraama. Awa, toon e daande moƴƴa dow, nana nde faamondiren ka. Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. On njaaraama dey. Ah, nala toon? Alhamdulillah, on foya toon? Jam tun. Yo e jam. Jam tun. Hara yo noddo honto, yo maake honno? Ah, la maake Fatmata Binta Ba. Fatmata Binta Ba, ko fii mon ko dow? Noddo. Teli. Haray ko honto wonɗo e noddude? Minen ko Medina 33 mi woni. Medina, ɗuytene en télé on seeɗa, seeɗa, faamondiren nani ka téléphone. Ah, ko mi yalta. Voilà, yalte, yalte ko yaasi. 33 mi woni. No wayi, no wa Medina e ɓe jam toon? Iɓe e jam. Angalji ɗi fof iɓe jam? Ii, iɓe sottude seeɗa. Nala toon? Alhamdulillah, nani. Na émission o no weli de. Ah, émission no weli? Ah. Ah, ko onon welni mo, ko onon woni e ɓayde ko onon woni e noddude. Ah, oui, ko onon woni e noddude. Ko onon woni e welnude. Haray yon faala ɗon, ko morceau hombo faala ɗon ɗon? Min faala ɗon. Min faala ɗon Habibu. Habibu keso. Hombo ni Habibu? Ii, Habibu keso. Gasi on heɓay Habibu si ɓe neeɓi seeɗa nani, ha? Awa, jooɗo ko men de Habibu on de. No, aray, o aray jente tout sella jo, ndaare toon taw ɗannin télé on de. Ah, min ɗanninta ɓe. Awa, jooɗe, jooɗe, acci toon hakkille télévision o, heɓay jon, Alpha Habib Fatoko, inchallah. Awa, on jaaraama. Ok, on jaaraama Fouta, merci beaucoup. Haray wala, wa Medina fof no weltana ɗon, angalji ɗin fof, e riiji ɗin fof no weltana, no jarna, parce que haray ko onon woni doole e émission. Haray onon wonɓe e noddude ɓe yo weltana foti ko seeɗa e laamu woni Colobane, Fass, Medina, Gueule Tapée, e HLM. On fof yo weltana, haa hewta Ngor, Yoff, Wakam ɗo, mo kala no weltana. E wonɓe kadi ka réseaux sociaux ji, ka Facebook, woni e partage de émission ji ɗin. Haray Sénégal ɓen kadi toujours kamɓe kadi ɓe wattandi hila e moƴƴe e ono de e émission. Parce que nane ni, e Sénégal ɓe min fotti ɓe ni kamɓe kadi ɓe ndaardete e émission moƴƴa. Haray en yaada e goɗɗo gooto kadi ka émission. Haray, allo? Allo, assalamu aleykum. Allo? Ala, ɓeɗo ɓe hirtaki haray. Joni en yahay kadi toujours e morceau go kadi. E jonnen ɓe téléspectateur en kadi arten heñade, parce que hande, ko haala seeɗa, jonno morceau ji heewɗi. Joni ɓay noon ko hanki addi hande. En yahay taw ka hanki, si aren noon, ka hande. Joni en yahay kadi ƴetten kadi moko baajo kadi molnaɗo kadi e nder showbiz on, musique on. Ɗo en yaade morceau on, goodi faalaɗo natude, en ƴetten mo yaade e makko to arten. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaarama de. Wa jam tan, alhamdulillah. Joni ɗuytene en ɗon télé on seeɗa nani. Awa, inchallahu, DJ. Ɗuyte télé on seeɗa, famden ka télé, ka portable. Aɗa weltanoma, o weltanama ko. Awa, on jarnama onon kadi. Ɗuyte télé on seeɗa. Awa, awa, men. Allo? Allo, oui. Ala, wimi yo wiye honno yo noddo honto kadi? Ayi, men ɗo e Sénégal, e usine Bentali. Usine Bentali. Ah. Awa, yo jam toon. Jam toon, alhamdulillah. Mi sikku télé on no laaɓani on to moƴƴa. Ah, alhamdulillah, men no laaɓi moƴƴa e men studio moƴƴa kay. Awa, si no woodi de ko manki ko yon haalan men, ɓay on anndi Jama TV ko fii mon joɗɗini men ɗo. Ɗo vraiment no laaɓa, no yaade laawol no haaniri. Haray kala ko ɓuɓɓinta on ɓernde. Haray ko saɗi mon ko tooli son wolini men tun, inchallah men daroto moyo si Allah jaɓiri no wawri. Inchallah. Voilà, haray ko morceau hombo faala ɗon ɗon ka jemma ɗo? Haray no faala son Hezbo Rap keso on. Hezbo Rap keso on. Ah. Ok, ala pour haray men darnay mo ga nani si Allah jaɓi. Inchallah, haray Hezbo Rap o fami ka. Haray? Allo? Allo, oui, son Hezbo Rap, Hezbo Rap ka o yi, ka o wi hande kadi men tanjinaki meɗen habbi nangede. Gasi, ala problème, inchallah. Men darnay mo nani, ha? Inchallah, haray men jenti. Ala ben problème si Allah jaɓiri ma. Men darnay Hezbo Rap si Allah jaɓi nani. Ok, DJ, haray ɗo weltuma, ɗo weltora, ɗo jarno kadi. Ok, merci beaucoup. Ko onon ɓuri jarnede, weltanade kadi, parce que ko onon woni Haray wonde men ko honno? Menen ko Ibu Ka. Ibu Ka, awa haray ko Mohamed Camara. Mohamed Camara, haray fii mon ko dow nani? Ɗo e usine Bentali Biscuiterie. Voilà, yette Camara fof no weltana, no jarna si Allah jaɓi. Ah, o weltanama. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, grand. Ok, voilà, haray toujours on waɗay comme sugu ɓeɗo kadi, e 78 116 82 38 woni numéro télé on. Noddon, yewten, fijen, jalen, ɓay on anndi haray ko fii mon joɗɗini men ɗo. Toujours kadi meɗen tori on kala noddeeɗo kadi yo ɗuytu télé on seeɗa walla o potto télé on, si na ɗum en faamondirta. Haray woodi kadi faalaaɗo naatude, ƴetten mo, yaaden e makko kadi émission, arten kadi. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, Jige. Ah, on jaaraama de. Allo? Allo, oui. Waaw, yon ko honno maakete ɗon? Ko Aïcha Dalen Diallo. Aïcha Dalen Diallo, yo nodda honto kadi? E nodda ma Medina. Medina, eywa, fii Medina ko fii mon ko dow. Ah, miɗa anndi émission on ko wa Medina ɓuri ndaarde émission on quoi, parce que ko Medina, minen de miɗen ndaarde ma. Non, ko Medina ɓen tun woni ɗen fayda woni e noddude ɗo. Awa, awa, miɗa anndi noon. Ala hokkan noon Habib Fatako gooto. Habib Fatako, inchallah, on heɓay mo nani. Ndaara noon ɓurɗo welde o. Ɓurɗo welde on ka, yo faala keso on ka. Lago kadi Binta Kambaya, Binta mo nenan Bela Kambaya. Awa, fii makko dow, e hombo kadi? E Habibatu. E hombo kadi? E hombo kadi? Lago kadi gore ɓe arde fof dal, Habibatu Marama, ɓe fof Fanta Jaabi, haray mo yeeya ceke ko Canal, lantori ala ceke o martu. Awa, inno yoɓe maran men ceke, meɗen arde si Allah jaɓi. Ne, ok, awa gasi, awa la lamdi som Habibu ɓurɗo welde o. Ala ben problème, mi okkay on Habib Fatako nani. Kaari noon ngoy lan amude kene. Mi da bonna lan paamo. E, wimmi, taw wonu ko ventilateur woni sakko walla clim ɗo e on ɓuuɓu nani. Awa nani, haray merci. Si Allah jaɓi, haray on heɓay jooni Habib Fatako on si Allah jaɓi. Ok. Ok, voilà, waɗe toujours kam ko sugu ɓeeɗo ko no waɗiri noon, ƴette noddon, yewten fijan jalen, noddon, lanɗoɗon kala ko faalɗon, si Allah jaɓi min waɗana on. Jooni haray toujours wa Médina, Colobane, Gueule Tapée, Fass, e Ngor, Yoff, fop no hiwra, no weltana. Meɗen hiwro ɗon kadi Sénégalais ɓe wonɓe ndaarde émission, parce que nanen kadi ko mi wonno e haalde ko, min fotta e Sénégalais ɓe, ɓen ñu ngi seetaan sa émission bi si Facebook yi et tout ça. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu foofu bu baax waa African Boy, di nuyu Ismaïla Dia, Medoune Diouf, waaw, Benjamin. Nañ ànd ak benn kenn ku bëgg a dugg si émission bi. Asalaamaaleykum. Aleykum salam. On jaaraama de. On jaaraama. On fooya toon? Jam tun onon le? Eyi, jam tun, alhamdulillah. Awa. Hara yo maake honto, yo maake honno, yo nodda honto? Meɗen maake Ijjatu, meɗen nodda Rebeuss. Yo nodda Rebeuss. Na noon nder toon ka? Wiimi na noon nder Rebeuss ka? Taw on jaɓu naatde nder toon de. Jam tun. Wiimi. Taw on jaɓu naatde nder Rebeuss. Toon no wuli, ha? Toon no wuli, ha, min ɗo wonto. Awa, jooni haray ko hombo faalɗo weltinde ka jemmo ɗon? Ko hombo faalɗo weltinde ka jemmo ɗo? E ko morceau hombo faalɗon? Faala weltinde ɗon Aissatou Yero. Aissatou Yero, naam, fii makko dow. Aissa Yero Diallo. Aissa Yero Diallo, e hombo kadi? E Sora Ndiaye. Sora Ndiaye. Ah, fii makko dow kan kadi. Awa. Haray ko morceau hombo faalɗon ɗon? Haray ko Sayfon Blowman. Sayfon Blowman. Ok, alaa problème, on heɓay Sayfon Blowman nani. Awa. Ok, merci beaucoup, merci, on jaaraama foti wa. Ok, on weltanaama, on jaaraama, on nani. Awa, merci. Si Allah jaɓi, on heɓay Sayfon si neeɓi seeɗa, si Allah jaɓi. Ok, jooni yaade e Ablaye Keita, arten kadi ka plateau kadi. Ɓay on anndi fen ɗo ko duwaɗen okkirde kon, ko duwaɗen weltinde men no ɗuuɗi. Jooni ƴetten Ablaye Keita on, mi jeejiima, arten kadi ka plateau heñaade. Voilà, voilà. Jooni ɗo en yaade ko Ablaye Keita, woodi faalaaɗo naatde kadi, ƴetten mo kadi yaaden e makko, si arten noon ko Ablaye Keita. Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, on fooya toon? Alhamdulillah, hiɗon e jam? Alhamdulillah, ɗuytanen télé on seeɗa, faamondiren nani. Na ɗuyta télé o seeɗa, ha? Eyi, ɗuyte mo seeɗa, hara en faamondire ka téléphone. Non, menen télé alaa takko amen ɗo de. Ah, kono menen nande toon fen ɗo télé on no huɓɓi ɗon de. Na? Awa, gasi na yon faamondir, yon nande la moƴƴa. Allo? Allo? Ok, jooni mahin ƴetten Ablaye Keita, mi jeejiima, arten kadi ko plateau heñaade. Allo, oui, na laata. Jam tun, on jaaraama dey. Ko mi jam. Jam tun, ko homɓe? Ko Farmata. Fatmata on no? Ba walla Balde walla Diallo walla on no? Dumbuya. Ha? Dumbuya. Dumbuya. Awa, mi sikko ngaral no fii dumbugol men ka. Na? Mi sikku min bonna on ara fii dumbugol men ka. Waye. Ko eɓe anndu de, so tawi ari fii dumbugol men, men ndaara no men laaworo ɗo e men, ɗo on tawde men nani ga nani. Ko onon wonɓe ni taw? Ko minen wonɓe? Ah, meɗen maake de Ibu Kaade. Nanaali. Miɗo maake Ibu Ka, Ibu Ka. Haa mi lawiide ko Jama TV o mi noddi. Ko Jama TV, yon direct, yo fen ɗo, yon en direct fen ɗo ka Jama TV. Fof aduna an lon fof nanande on fen ɗo. Awa, hiɗon e jam ton? Alhamdulillah, onon le ton, yo e jam? Yettude Allah woni. Awa, haray ko honto wonɗo e noddude? Medina. Medina. He. Miɗo anndi fen ɗo ko wa Medina ɓuri yiɗude télé on, parce que ko onon ɓurta noddude. Haray fii mon fanɗaade, fii mon ko dow. Soobe. Ah, min kam mi weltike fof, yo Allah nawru yeeso. Awa, alhamdulillah. So on weltike ɗum, haray ko ɗum ɗon men faala, parce que ɗum joɗɗini men ɗo. So on weltike ɗum, haray men weltike menen kadi. Awa, awa. Ah, haray ko morceau hombo kadi faalɗon ɗon? Ko Sayfon mi faala. Sayfon faalɗon onon kadi? Gasi, alaa problème, heɓay Sayfon nani. Awa, nani. Inchallah, jonti, jentite, ndaare tun télévision, si Allah jaɓi, on heɓay jon Sayfon, si Allah jaɓi. Awa, si Allah jaɓi. Merci beaucoup. Ok, merci. Fii Medina on weltanaama, on jarnaama, nani? Ok. Ok, merci beaucoup. Ay, jooni yahen kadi ko Ablaye Keita, arten kadi ka plateau. 78 116 82 38. Salamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama de. On jaaraama, na seeɗa. Alhamdulillah, on fooya toon? Alhamdulillah. Awa, townanen daande nden seeɗa faamude nani. Awa, awa. Hara yo maake honno yo nodda honto? Allo? Allo? Allo, wimi yo maake honno yo nodda honto kadi? No inne Abdul Ba. Abdul Ba, yo nodda honto? Ko Grand Yoff. Yon Grand Yoff. Allo? Grand Yoff mi woni. Awa, towne daande nden seeɗa, si tawi ko écouteur waɗɗo, yo waawi ittude écouteur on, jentoro ɗon ka téléphone, ɗum ɓurta laaɓude. Écouteur mi waɗi sa, ko woni voix on ka télé e voix on ka téléphone, non, non, no acciri. Ko ɗum non waɗi min ma, si tawi a ɓatti télé, a pottoto télé on seeɗa, écouteur on kadi itta, jentoroɗa ka téléphone, ko ɗon ɓurta laaɓude, parce que daande ma nde men alaa nande ga moƴƴa. Ah, ok. Haray toujours so noddi on Ah, jooni noon ɗon nande. Jooni meɗen nande moƴƴa. Haray yo nodda honto ni? Non, mi pottinoke télé on de, mi pottinoke télé on. Allo? Allo? Wimi? Eyi, min nani ka wiɗon ko, nala toon, hiɗon e jam? Alhamdulillah, miɗen e jam. Onon le, hiyo e jam toon? Ah, yedde Allah, ɓuri haray ko Mamadou Ba depuis Grand Yoff. Mamadou Ba depuis Grand Yoff. Ah, haray miɗo salmina ɗon ɗo bébé Annatou. Aha. Miɗo salmina ɗon Kadiatou depuis Grand Dakar. Kadiatou, way. Haray miɗo salmina population Laggine fof, min accala e gooto. Haray on weltanaama nani, on jarnaama. Ah, haray miɗen habbi ɗon Sayfon Boy, Sayfon Boy ko mais fansiji makko ni. Jooni na Sayfon Boy de, jooni ko Sayfon Grand, jooni on janɗi. Awa, ko Sayfon Grand. Awa, population non. Non, non, jooni on janɗi ko Sayfon Grand jooni, na Sayfon Boy. Ah, bien sûr, gonga, no jooni na pay ko nde jooni ko moko ba. Jooni a doit ka wiyeede jooni boy. Voilà, voilà, jooni on heɓay mo si neeɓi seeɗa nani, hein? Ok, inchallah, vraiment, on weltanaama, yo Allah naɓi émission o yeeso. Ok, amin waay, amin, on jaaraama foti waay, merci beaucoup. Merci beaucoup, bonne nuit. Ok, on jaaraama foti waay. Ok, voilà, haray toujours ne waawi waɗde ni, toujours haray onon kadi ƴetton numéro téléphone on, 78 116 82 38, noddon, yewten, fijen, jalen, ɓay on anndi émission ko onon jeyi mo. Haray menen jooɗiiɓe ɗo ɗe, na menen jeyi émission on de. Télévision kadi na menen jeyi mo, ko Jama TV o innete. Jama TV so nani noon, mo kala no jogii toon geɓal. Haray woodi kadi faalaaɗo naatude, men ƴetta mo kadi, men naata ka émission, men yaada e makko. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama dey. On jaaraama. On fooya toon? Ii. Awa, yo maake honno yon toolori kadi honto? Eɗen ga millionnaire. Cité millionnaire. Ii. Awa, mi riisay jon. Jowo million ji ɗi naati, mi riisay jon. Ah? Wimi. Ii. Wimi ɓay ɓe cité millionnaire ɓe naati. Ii. Min wonay jon milliardaire, ɓay haray miɗa anndi on addori kaɓɓe. Awa. Ah. No wayi no fiɗɗo, no wa cité millionnaire ɓe jang. Ii, ɓe jang. Awa, yo maake honno kadi? Mariama Siré. Mariama Siré, Diallo walla Ba walla Bari? Diallo. Diallo, fii mon ko dow nani? Awa, ko dow. Awa, haray yon faala morceau hombo kadi ɗon? Sayfon. Sayfon onon kadi faalɗon? Ha? Wiimi onon kadi ko Sayfon faalɗon? Gasi haray on heɓay Sayfon si neeɓi seeɗa nani, ha? Awa. Ok, merci beaucoup. Ay, haray meɗen hiwro wa Sito Millionnaire. Moƴƴa nani? Awa. Haray men aray domugol kadi million ji ɗi si Allah jaɓi. Awa. Ok, merci, on weltanaama, on jarnaama. Merci. Ok, merci beaucoup, ay, merci, ay. Ok, voilà, jooni waɗe toujours sugu ɓee ɗo kadi, onon kadi ƴette numéro on télévision on, nodden, yewten, fijen, jalen, lanɗoɗon kala ko faalɗon men waɗan on si Allah jaɓi. Ko 76, waɗon 78, waɗon 116 82 38 woni numéro on, ƴetton, neddon, yewten, fijen, jalen. Ɓay on anndi émission on ko onon jeyi mo. Télévision ko mi haalta on, ko onon jeyi mo, na menen de. Hawa woodi kadi faalaaɗo naatude, men ƴetta mo kadi, men naada, men yaada e makko ka émission. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaarama de. On jaarama toon. Jam tun, alhamdulillah, on fooya? Jam tun, alhamdulillah. Hara yo noddo honto, yo maake honno kadi? Ah, miɗen jooɗi Grand Yoff, miɗen noddude on toon. Grand Yoff jooɗi ɗon ka? Eey. Awa, honto e Grand Yoff? Monument. Ah, yo jooɗi Monument. Eyo. Mi sikku noon naa ko dow Monument ru ka? Eyo. Eyo. Ah, to jooɗi ko dow Monument de, parce que wora, so ndu waawi yarude de. Allo? Allo, oui. Haray ko morceau mo faalɗon ɗon kadi, e ko hombo wonɗon weltinde ka jemma ɗo? Tati tati on mi faala. Yon faala tati tati? Eyi, ka faale jawdi. Alaa problème, jooni on heɓay tati tati nani? Eyo. Inchallah rabbi. Ok, on jaaraama. Ok, merci beaucoup. Hara on jaaraama. Miɗo welta ɓe fof, miɗo weltano fof, famille, ɓanti ma on fof. Ok. Ok, jooni en yaaday kadi toujours e morceau gooto kadi, ƴokken ɓe téléspectateur ɓen mbaɗi kadi, ɓay anndi ko Amora Asora, si heɓa ka sora. Jooni en ƴettay morceau Lega Ba kadi, e yaaden e makko kadi, e Korun Jombo kun, arten kadi ka plateau. Ah, woodi kadi faalaaɗo naatude men yaada e makko ka ɗuma. A on non kadi yahi, miɗa anndi mo hirtaade. Haray ko yette baajo, sa renaaki mo ɓanni booliwal taw maaro, mo faalaa noddude, mo faalaa ñaamude. Allo? Naam. Assalamu aleykum. Aleykum salam, on jaaraama de. Ya oustaz, on jaaraama. Ah, nala toon? Alhamdulillah, on fooya? Ah, alhamdulillah. Awa, yo maake honno, yo noddo honto kadi? Miɗen maake Seydou Camara, Petersen. Ah, Petersen wonɗo e noddude. Awa, no wa Petersen ɓe jang? Alhamdulillah, nani. Kono télé on no laaɓi toon kadi? Ah, yettude Allah, meɗen ndaar, no foti, no laaɓa. No laaɓi pos ka? Moƴƴa kadi noon. Awa, gasi ko manki de, ko manki fof de haalne en, parce que ko fii mon joɗɗini men ɗo. Ah, ɗo kay, ɗo kay. Jooni haray yo waɗane en ɗo Raga Bamba. Raga Bamba, Raga Bamba ka? Raga Bamba. Raga Bamba. Alaa problème. Way Raga Bamba, nani? Ok, haray o jaaraama. Mi sikku ko Bagada kay yimi on ɗon ka? Ah, Bagada o zone. Raga Bamba e Raga Bollal fof no woodi. Voilà, awa naɓe ɗi fof. Voilà, jooni noon ɓay on adda na onon na Bollal ɗen lanndi ɗon ko Bamba on. Ɗum ɗon no samori ko. Ko Bamba on men Bamba. No, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude ko e Bollal ngal. Bambindiro ngon. Yo, mbeɗa yiɗi mo nani. Ok, o heɓay Raga Bamba nani. Jole waɗay Raga Bolla o. O way, acca ɗum ɗo. Min dogay mi yalta ko plateau de. Ok, alaa problème, jole, haray weeti. Son saaki ɗo bolle ɗe men dogay de. Ah, waɗay bambindiro rek. Jooni bambindiren tun nani. So Allah joofi. Ah, alaa problème. Ok, yahay ka, yahay jooni ƴetten Lega Ba. Ok, ɓe téléspectateur at. Ɓe wi ɓe waray la hakkunde Yalla. Wo ko Raga Bamba, walla Raga Bollal. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Way, mawɓe. Wa, ya oustaz, on jaaraama. Jaaraama koy. No marsude toon? Ah, jantu nani. Yo e jang. Alhamdulillah. Donc, hana o numéro, wona o numéro ɗo woni e jokkude ko radio mo. Radio, ko télé on kay fen ɗo, yon direct fen ɗo ka télé. Voilà, ok. Lan faamno demandade son quoi. Fen ɗo de aduna Allah on fof no nande on, no ndaarde on kadi, no jentaade on kadi. Jama TV direct. Ah, ne, kono way ko weltaare fulɓe. Jantu nani, golleeji ɗi. Ah, meɗen kuru kuru no ɓeɗen jokki nani. Eyo, yo Allah nawru yeeso quoi, yo Allah nawru yeeso ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin ya rabbi, amin, amin waay. Aha, parce que min noddi ɗo communication ji ɗi ɗuuɗi quoi. Ah, ok, ok. Jooni haray yo nodda honto, honto wonti ɗo fenno? Ilan Trawo ni. Trawo, yo maake kadi honno? Ilan maake Mamadou Aliou. Mamadou Aliou, Diallo walla Ba walla Balde? Diallo. Ah? Diallo, Diallo. Ah, Diallo. Ok, anndi ko ɗum mi faala? Sina so ton wowli to, min annda tawde ko ɗum faalɗon. Aha, ko on waɗanan noon ko mi faala kon, parce que ko Diallo mi yetta. Wi mi, Diallo ko jalante ɗum, kono na jalete ɗum. Wowle kala ko faalɗon mi walla on. Ok, ko sayfo mi faala. Ah, on heɓay ɗum, ɗum noddu hay ko ñoli. Ah, ne. Sayfon hay ko ñoli noddu, on heɓay ɗum si Allah jaɓi. Ok, à part ɗum, kañum e petit yero, piindi weli on. Petit yero, fiindi weli. Ah. Gasi, ala problème, jomi ndarna on ɗum ɗo nani. Ok, miɗo hokka mo ɗo grand jango wiyeteɗo Ibrahima. O inteɗo Ibrahima nani, e hombo kadi? E nen to kam Binta. Ala problème, joni e hombo kadi? E matraji. Gasi, ala problème, min okkay on e sayfo non kañum e wa Ngoro e wa Almadi tout. Fof no weltana, no jarna nani. Voilà, kala wonɗo heɗitade on ni ni. Gasi, on jarama foti way. Albarka, bara en wi ɗum grand. Ok, min aray joni ka tati tati nani. Ila habbi mo ni noon grand fewndo ni, ila waɗi suliye walgo e lanko boîte ni. No, aray, aray, o fewndo meɗen yaltinta taw geɓe moko baɓɓen taw, andi ko denna bo, denna bo si waɗi. Aha. Haaju si waɗi ko moko baɓɓen taw yatnante geɓal mum taw ha gasa ka. Ayo, Si are noon ka sukaɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe nafo. Geɓal mawɓe ɓen gasay, geɓal mawɓe ɓen gasay, joni are joni ka geɓe pay koye koye selle ka sukaɓe ɓen. Ok, y a pas de problème. Joni la weltani o foti wona seeɗa, hein. Ok, merci beaucoup. Ay, ko men nawru yeeso quoi. Amin ya rabbi, ko menen ɓuri weltade nani. Ayo, Allah, amin, amin. On jarama foti, on heɓay joni sayfo non si Allah jaɓi. Ok, inchallah. E petit yero taw yegudude. Fiindi, fiindi weli ka. Ok, petit yero, fiindi weli on. Ala problème, on heɓay joni si Allah jaɓi, petit yero fo e sayfo non si Allah jaɓi. Meɗen mbawa mo, meɗen mbawa mo, yo Allah towno no ɓuri e moƴƴirde. Amin ya rabbi, amin. On weltanama, on jarnama onon kadi. Ok, albarka, merci beaucoup. Merci beaucoup, on jarama foti way. Ok. Ok, voilà, haray en wawi wadde sugu ɓeɗo kamɓe kadi, ƴetton téléphone on, nodden, yewten fijon jalon lanɗo non kala ko falɗon. Haray numéro téléphone on ko 78 116 82 38, noddon, yewten fijon jalen. Ɓay on andi émission ko onon jeymo, télévision ko onon jeymo. Joni en yahay kadi ka morceau goto kadi, e doyen jo kadi, sonnajo mo ganduɗa mo kanko kadi vraiment o remi loore makko nden ka nder game, ka nder musique guinéen, haray mo inne Lega Ba, e Korun Jombo kun, arten kadi ka plateau. Voilà, ɗo en yaade ka Lega Ba, haray woodi kadi faalaɗo nadde, ƴettamo men yaade ka émission. Assalamu aleykum. Allo. Allo, oui, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jarama de. Waaw, DJ. Wa, nam. Son Hezbo Rap, Hezbo Rap, men yaani mo. Waɗe doy, waɗe doy, min aray joni si Allah jaɓi mun nani. A nani mo ka, a nani mo ka, ko wonɗo dogude ɗo. Min aray joni e Hezbo Rap si Allah jaɓi, min aray mum. Ko wonɗo dogude ɗo, bientôt, bientôt. Mi nani, mi nani mo, mi nani mo nani. Allo? On nani somo? Min nani mo, min nani on heɓay Hezbo Rap si Allah jaɓi. On heɓay mo si neɓi seeɗa nani. Awa, awa, mi sikko yeggitaali men. Non, non, mi yejjitaali on si Allah jaɓi. Jente du si Allah jaɓi ndaron kadi. Awa, ok, mi nani. Ok, ala problème, inchallah. Ok, merci beaucoup. Ok, ma en joni ka Lega Ba, Korun Jombo kun arten kadi joni ka plateau. Allo? Allo, oui. Assalamu aleykum. Aleykum salam, Grand Diom. Naam, on jarama de. Eyo, naala toon. Alhamdulillah, on fooya toon. Alhamdulillah, onon le. Alhamdulillah, nani, har meɗen fooyi de, kono noon ɓay on naati, min ndikki joni. Eyo, ne. Ah, kono min abbino. Ok, Jogito Wan. Honno? Jogito Wan. Jogito Wan. Ah. Ok, ok, Jogito Wan, yo noddo honto? Grand Yoff, zone de captage. Zone de captage, hara yo weltana nani, zone de captage yo e jam. Way, fof no e jam. Alhamdulillah, haray ko ɓe falɗon weltinde ko jemma on ɗo e ko morceau mo kadi falɗon. Ok, min faala ɗon tati tati. Tati tati, ha? Ah. Ala problème, heɓay joni tati tati si Allah jaɓi. Ok, haray lan hokkana grand jam gooto wiyeteeɗo Souleymane Niang. Souleymane Niang. E tokora jango jogito wan Toma. Jogito wan Toma, anyway. Way, Abdou Ñeñeere. Abdou Ñeñeere. Way. A ka fii makko ko dow nani. Ok, e Maimouna Bela depuis Lambangol, ha? Awa, depuis Lambangol. Way. Awa, jooni haray ko Sayfon faalɗa ka? Non, tati tati mi faala. Ah, ok, ok, sorry, sorry. Tati tati, hein? Voilà, ko tigi tigi. Alaa problème, heɓay jooni tigi tigi, tigi tigi si Allah jaɓi. Way, way. Voilà, ayi non. Ok, alaa problème si Allah jaɓi. Haray en aray jooni e Sayfon on nani. Tati tati kay, inchallah. Way, alaa problème, inchallah. E siraaɓe an Ibrahima Camara. Awa, haa yejjitoon ɓe ndaaron. Ok. Wi mi yejjitee ɓe ndaaron. Ok. Wi mi. So yejjiti e siraaɓe mon o annday. Ibrahima Camara. Ko ɗum wini, wi mi. On suusata yejjitde e siraaɓe. So yejjiti e siraaɓe mon o annday. Awa. Mo naati ɗo. Allo? Awa, ɓen ɗon yehi. Jooni haray mahen ka lega ba heñaade kadi arten ka plateau ɗo e woɓɓe ko kadi naatu. Ɓay aɗa anndi noddoɓe no ɗuuɗi. Yahen ka lega ba arten kadi. Mahin. He? Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Oh, mon grand. Woy, ko hoɓɓe ɗi? Ibrahima Ba depuis Médina. Ah, ko Ibrahima Ba depuis Médina? Eh, Ñaari Cokkel. Ñaari Cokkel, no wayi on fooya? Jantu naala toon. Ko nde wonta Ñetti Cokkel, na Ñaari Cokkel ɗum ɓooyi de. Wi ɗon. Wimi ko nde wonta Ñetti Cokkel, gila woni Ñaari Cokkel ɓooyi de. Ye, heewɓe no seeni ga nani. Awa. No wayi, no wayi. Ah, de, on no wayi toon émission on no welde non goy. Ah, meɗen ɗumanna nani, meɗen etaade. No, ko ɗum kay min hiiɗo, on ɗum fewndi no welde. Alhamdulillah, nani, alhamdulillah. Awa, golleeji no yaade kono? No yaade seeɗa seeɗa rek, no yaade seeɗa, alhamdulillah, nani. Awa, minen kadi meɗen lanndi ɗon Hezbo Rap. Yo lanndi Hezbo Rap. Hezbo Rap, eyi, mo yi bullal ngal seeɓa, haray ko ɗon min lanndi on ka. Haray ko baggal ngal yaaɓi ka. Voilà, o yi no jakka ɗo faami. Non, non, minen anndi ndi. Mais non, on non alaa clip de. Ah. Mo yi bullal seeɓa ko baggal ngal yaaɓi. Voilà. On non alaa clip, alaa clip on non. Eyo, on non. Ah. Ah, o ndaarani men toon ɗo goɗɗo. Gasi men ndaarnani Hezbo Rap, Hezbo Rap ɗaatu ko nani. Voilà, haray ɗon heɗa. Alaa problème, inchallah, eyi, ko e gooto. Ok, merci, on jaaraama. Ok, merci beaucoup, Ibrahima. Merci beaucoup, merci. Ok, merci, jërëjëf. Ok, thank you. Ok, voilà, mahin ka lega ba heña arten kadi ɗo e goɗɗo naatude kadi. Tigi wono foti, Amina e suka. Koɗum na, tigi wono laba, Amina e suka. Koɗum na, koɗum jiwe ɓen, Amina e suka. Nene Jomba, Baba Jomba, Yaya Jomba, Kore Jomba, bandiraaɓe, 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 ko bandiraaɓe ni aju. Koɗum Jomba kun, Amina e suka. Koɗum na, koɗum jiwɓe ɓen, Amina e suka. Koɗum na, koode yalti, lewru jalbi, koɗum Jomba kun, koɗum Jomba kun, koɗum Jomba kun, Amina e suka. Koɗum jiwɓe ɓen, Amina e suka. Koɗum na, koɗum jiwɓe ɓen, Amina e suka. Koɗum Fuuta kun, koɗum Bobo, Amina e suka. Koɗum na, jiwɓe Telimile, Amina e suka. Koɗum na, jiwɓe Mamou, Amina e suka. Koɗum na, jiwɓe Dalaba, Amina e suka. Kellaneɓe, kellaneɓe, kellaneɓe yo, kellaneɓe, kulabu Dalaba riɓe yo. Jiwɓe Gaawal, sukaaɓe no iwri Gaawal, yaadu Gaawal, mi ano wara binani yo. Mayen Gaawal, mayen Gaawal, mayen Gaawal, mi ano Kumbiya Kasare yo. 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. On jaaraama dey. On jaaraama. On fooya toon? Jam tun ɓe nguure. Alhamdulillah, nani, onon le toon? No wondaaɓe e golle moƴƴe. Ah, meɗen kurkurudu, meɗen jokki nani, onon le toon? Eey, yo Allah lanɗo on moƴƴinan en. Amin ya rabbi, amin waay, amin. Eey, moodi, meɗen tori Allah, yo Allah lanɗo on nawru yeeso. Amin ya rabbi, amin, haray ndu ñaaga. Ya haa tawa ko télé personnel mon jogi ɗon. Amin, inchallah, on jaaraama foti. Haray ɗo waɗande men bege. Awa, haray yo maake honno, yo nodde kadi honto? Miɗo wiyee Farmata Binta Ba. Fatmata Binta Ba, fii mon ko dow. Haray yon toolori kadi honto? Meɗen toolori Castor. Castor. Eyi. Wa fii Castor fof ko dow nani, on weltanaama. Awa, awa. Haray on faala ɗon morceau hombo kadi e ko hoɓɓe wonɗo e weltinde ka jemma ɗo? Hara ñande o ñande meɗen jenti on, min alaa e ɗaanaade haa émission on gasa. Awa, si Allah jaɓi, on weltanaama, on jarnaama nani. E nde noon mi lanndino on ɗo mboma, naa mo mi lanndi on o waɗ. A, naa mo lanndino min waɗno. Jooni haray ko mboma hombo faalɗon tigi tigi? Sangareya, min ko mi Sangareya ka o wacci men ɗon. Ko Sangareya morceau innete? Eyi, morceau on ko ka o yimi Sangareya ɗon. Kono on noon o alaa clip, ko ɗum waɗi, on noon o alaa mbodo. Eyi, o alaa mbodo. Eyi, awa waɗe Ablaye Keita. Ablaye Keita, Ablaye Keita, min feƴƴinii mo naanende, si naara min artira en fii mon tun yo weltor, yo welto. Eyi, na on ɗon. Ko hombo kadi faalɗon? Eyo. Allo? Jooni awa ndaarane lan ɗum moodi yaadu kon e yewtere an nden. Min ndaara on yaadu ko yewtere mon nden. Ii, ara miɗo okkani jaari monument. Jooni mi waɗa on Petit Yero nanngu frein. Na? Yo mi waɗa on Petit Yero nanngu frein ka. Awa, awa, awa. Awa, jooni ñoƴƴe ɗon frein nani may yaade, heñaade. Awa, inchallah, miɗo okkani mo ɗon kala wonɗo e ndaarde émission o. Awa, haray on weltanaama. Miɗo okkani jaari monument. Jaari monument. Eyi. Ok, e hombo kadi? Ah, fayda ɗo mi alaa e limtude noon, miɗo okkani on hay onon wonɓe ɗon ɓen. Awa, he, emba mi weltori ɗum. Emba on jaaraama. Miɗo okkani on laabi 10 nan. E, menen mi yiltiki min jonni on laabi 20, mi okki on laabi 20. Ka. Ah, so on ɓeydi kadi mi watta kadi 30. Awa, yo Allah moƴƴinan en. Awa, si Allah jaɓi. Amin ya rabbi. Ene, hiɗon jogii musique o e Sénégalais ɓen? Moƴƴa noon, haa ƴiye yalta. Ii? Wi ɓeɗe jogii koye moƴƴa haa ƴiye yalta. A waɗane lan ɗon Titi. Titi, ha? Ii, soppil so jikkoji. A gasi jooni? Allo? Allo, oui, min mi waɗe soppil so jikkoji. Alaa problème, mi waɗanay on soppil so jikkoji. Mais jooni wiimi. Oui. On anndi meɗen jogii ga kadi jeewu mawɗo molnaaɗo mo jogii ɗo kadi émission. Ii. Himo inne Maya. Ii. On ɗon ñande o ñande o waɗa émission, min ƴettay innde mon nden e morceau mo lanndi ɗon. Ii. Min jonno Maya, min jonno Maya, si Allah o okka on Titi ɗon, nani, soppil so jikkoji. Awa, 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 inchallah. Nani, ha? Kono hatta okkonmi mo pullo gooto, awa. Awa, pullo on mbo kadi faal ɗum? E min no yo ndaar tun mo hanndindin ɗon en o. Awa, jooni min inni min okkay on Ablaye, min okkay on Petit Yero, ñoƴƴu feren, nanngu feren ka. Awa, awa, jooni miɗo jentiti. Jooni fade min okka on après Petit Yero, nanngu feren, si Allah jaɓi, nani? Mi ɗaanike wo noon, say min jentiti. Non, non, nannge feren on tun, ngal aray jooni, tangal yahu. Eywa, awa, on jaaraama, yo Allah moƴƴin. Ok, amin ya rabbi, on weltanaama, nani, on jarnaama. Allah nawru yeeso, moodi ɗon anndintinde men piiji buy, ɗon weltinde men. Ko noon, ko noon, ko ay, ko mi haalanta e paykoy koy toujours. Min ni onon moko baɓɓen. Ko onon tawanoo hanki. Eyyo. On bonnaali hanki. Eyi, eyi. On waɗi ko moƴƴi, on waɗi ko labaa. Eyi, eyi. Minen paykoy koy hannde si min suusi joɗɗogol ɗo waɗa, no waɗa émission, no waɗa morceau ji ɓaawo ɗo. Onon on welti, alaa ko fus ko waɗɗon ko anndanaa no kaanunoo. Yo Allah moƴƴinan en. Voilà, ko ɗum waɗi minen kadi haray min ƴettoy koye morceau ɓaawo ɗo seeɗa. Min ƴetta o, min anndintano onon moɓɓen, parce que haray ko feƴƴinɗon non ko no labaa no foti. Awa, awa, awa. Haray on weltanaama, on jarnaama, nani? Haray miɗo weltani on fota fota, meɗen yeeɓani on juuɗe. Awa, on jaaraama foti onon kadi. Yo Allah nawru o yeeso haa taw ko télé personnel mon jogi ɗon. Amin ya rabbi, amin waay, amin. Eyi. Ok, on jaaraama foti, albarka waay. Jooni miɗo jentiti. Ok, on heɓay mo si Allah jaɓi, inchallah. Ok, jooni haray en yahay kadi e toujours kadi e wonɓe ka Facebook no partage ɗo, mo inne Algasimu Ba. Haray kanko kadi mo weltana moƴƴo, o inni bonsoir mon frère. Kadi e Mamadou Diallo kadi, kanko kadi mo weltana foti ko seeɗa e laamu. Ɗo en yaade kadi ka morceau gooto, en yahay kadi ƴetten téléspectateur gooto yaade e makko ka plateau. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama, nala toon? Jam tun, alhamdulillah. Onon le, yon fooya toon? Jam tun, alhamdulillah. Alhamdulillah, yo noddo honto, yo maake honno? Bawuri depuis Médina. Bawuri depuis Médina. Ouais. Awa, fii Médina ko dow nani, o weltanaama? Awa, onon kadi o weltanaama, émission o no laaɓa ha. Awa, no laaɓa toon? Moƴƴa noon. Awa, so weltike tun haray alhamdulillah, minen kadi mi weltike nani, ko fii ɗum joɗɗini men ɗo. Awa, awa, awa. Awa, haray yon faala morceau hombo kadi, e ko homɓe faalɗon weltinde ka jemma on ɗo kadi? Ah, min ko Saydou Sow andi mi faala. Saydou Sow? O Saydou Sow hombo ni? Ah, Teela eɓɓanan si ñoonalan on. Ah, Teela eɓɓanan si ñoonalan. Hana ko a teelaajo? Alal hokkude mo madan mo takko an ɗo. Accu ɗum ndaara. Awa. Wiimi? Naam. Wiimi accu ɗon tan, da hokku madan o ndaara sa hettoyto. Mi alaa waɗde ɗum, on kanela madan on tun. Ɓeydu ɗum kadi esira e mas, na ɗum de ɓe jaɓi tawi de. Ah, awa. Si tawi ko jomba keso ɓe jaɓi tawi. Wona jomba keso. Ah? Wona jomba keso, neeɓi seeɗa. Non, non, awa ɗum no ɓe suusta. Si ɓiɓɓe heɓi ko ɗum ɓe suusta, hannde kadi jaɓitude. Awa, awa. Si tawi noon ko keso on jeeje haa ɓiɓɓe heɓo nani. Awa, awa, so Allah jaɓi. Inchallah, ok, on jaaraama foti e. Ok, merci. Ok, merci beaucoup. Ok, ok, voilà, toujours hara en waawi waɗde sugu ɓeeɗo, kamɓe kadi noddon, yewten, fijen, jalen. Jooni en iwi ka moko baɓɓen, en jonniiɓe kaɓi haa ɓe weltike, en aray kadi ka paykoy koy kadi weltinen ɓe, kamɓe kadi sukaaɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen. Hara en artay kadi e payko gootun kadi, kono ɗaarma vraiment kan kadi himo waɗde ligge labaaɗe, himo waɗde kilipaaji laaɓuɗi, himo waɗta kadi kono ɗaarma vraiment ndaaruɗo o weltoto. Haray ɗo e yaade on clip makko ɗon kadi, e keso mo yaltini ɓooyaali. En waawi ƴettude gooto mo faalaan naatude e mon ka émission, yaade e makko ka plateau. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On e jam? Alhamdulillah, nani, onon le? Jam, alhamdulillah. Ɗo metti hen ndaade de. Meɗen tori on yaafoyde, accane men hakke nani. Afaji no ɗuuɗi sappo. Ah? Allo? Deggeji ne yaade seeɗa. Wiimi? On yaafoto men nani, yo anndi ko geɓal, ko geɓal ko fof hawti. Ko noon, ko noon, ko noon, ko noon, meɗen faami. Voilà, haray ɓay téléphone on kadi ko hawtaɗo mo be haray kadi no faala naatude, haray ko ɗum waɗi si metti seeɗa naatugo, haray noon meɗen toro e yaafoy ɗum ɗon nani. Ko noon, ko noon, ko noon, ko noon, Allah nawru yeeso. Voilà, amin waay. Haray yon maake honno yon nodda kadi honto? Mamadou Aliou Ba. Mamadou Aliou Ba, yo honto toolorɗon fenɗo ka jemma on ɗo? Minan, min toolori Grand Dakar, Garage Casamance. Grand Dakar, Garage Casamance. Aha. Voilà, no wa Grand Dakar ɓe jang? Fof hino e jam, alhamdulillah. Awa, ko homɓe faalɗo weltidde fenɗo? Aɗa ɓe faala weltinde ɗon Amzo Dollar. Amzo Dollar. Jooɗiɗo Grand Dakar. Ye, e hombo kadi? E Maymuna Bente Diallo. Maymuna Bente Diallo, fi makko dow. E hombo kadi? E Fatoumata Diarra Diallo. Fatoumata Diarra Diallo, fi makko dow. E hombo kadi? E tanti amen Rabiat, la meilleure du tante au monde. Awa, fi maɓɓe ko dow. Fi maɓɓe ko dow, ɓen noon ko dara men hiwrike ɓe fota fota ko wona seeɗa. Awa, e homɓe kadi faalɗon kadi ɓeydutuɗon kadi seeɗa ka jemma on ɗo weltinon ɓe? E Ɓooyi Diallo, Aissatou Ɓooyi Diallo. Ɓooyi Diallo, yo Allah waɗ o ɓurta ɓooyude. Waaw, vraiment, elle aussi, c'est la meilleure du sœur au monde. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Ko onon waɗi ɗum. Eyi, haray ko ɓen noon hiwrimi fewndo. Awa, on jaaraama foti nani? Eyi, haray on hokkanay ɗon Maymuna Alkase on Diallo, ko musique makko préféré on no. Awa, ko morceau hombo de in ɗon faalɗon? Alka Zion. Alka? Zion. Alka Zion. Ouais. Ok, alaa problème. Jooni min ndaarnay mo ga foti nani, hein? Oh, on jaaraama, vraiment. Ok, merci beaucoup, merci waay. Merci. Ok, jooni en yahay kadi toujours ka programme. E ƴetten paykun kadi kono ndaarma vraiment kan kadi himo waɗde kilipaaji labaaɗi. Himo gollude golle makko ɗen no rewiri laawol. Haray ɗo e yaade clip makko no woodi faalaɗo naatde kadi on ɗon yahi, mbiɗa anndi mo ɓanndi hiraande, haray ko yette baajo. Jooni en yahay e paykun gootun kadi kono ndaarma vraiment min miɗo weltani mo e ligge makko ɗen, parce que no waɗirde no duwa waɗireede noon. Jooni haray woodi kadi faalaɗo naatude, en ƴettay mo, yaade e makko si arten. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ceerno Ceerno. E Oustaz, on jarama. Ala toon. Alhamdulillah, on foya toon. Alhamdulillah. Yo baake hoddo, yo jooɗi toon. Eɗen pompier ɗo. Yo pompier ɗo. Voilà. Joni may ƴetten King, King, King. Ok, joni ɗo e yaade e King Pay Kunkun. Joni en yaha e Petit Yero. Ñoƴƴi frein on, joni nen ɓe neniraɓe naatuɓe nanen. E landi ɓe mboma tawi mboma mo ɓe faala on ala. Joni en ƴettay Petit Yero. Ñoƴƴi frein. Joni nen ɓen neniraɓe ɓen kadi arten kadi ka plateau heñade. May ƴetten Petit Yero, okken nene men Biro Diarra, arten kadi ka plateau. May. Koriyo ko wowa no fuɗɗo. Mi wondi ko wowi kadi ɗo no fuɗɗitto. Woya wattu ila ɗo ka fewndare. Mo yiide Ibnu Jalali. Ba mo yahi wuro junji yojji. Haray nangu fere nga anda ɗo. Si jatigi baru bani tampi yege. E jati da saber se piyote. Tuma be mo gardi nangara bul. Haray yo nango fere nga anden do ka fokkita. Lelo yo jarana go moja. Si a golli di e woɓɓe go. Ko hettiɗa golluɗa o, no wiruɗa warruɗa o, kamɓe ɓe yitante ella. Kono gollutuge hoore labal, ndara ɗon gayi joddima ndin ko Allah. Ñande. Yeah, 78 116 82 38. Assalamu alaikum. Allo? Allo? Allo, oui, on jarama, Nala toon. on foya toon? Jam tun onon le? Alhamdulillah. Min faala on taƴam men ɗo igga ndiyam hulɗam. Wimi? Allo? Allo, oui. Wimi yon nodda honto e yon maake honno kadi? Ah, meɗen depuis Medina. Non, min fen ɗo mi eggay goy waka mi yaha mi hoɗira Medina quoi. Parce que fen ɗo fi Medina kamɓe ɓe tambiti émission moƴƴo quoi. Parce que ko onon ɓurta noddude quoi. Haray yon weltana nani. Eyo, min faala on taƴam men ɗo igga ndiyam hulɗam. Tan igga ndiyam hulɗam? Eyi. Awa, gasi o feƴƴi nanen kono non woni ko Bari Cangel ka? Eyi, eyi. E gasi? Zaga Boy. E Zaga Boy. Joni gasi ndiyam wulɗam ɗam nanen hibbama ha gasi. Kono non min ƴogay kadi goɗɗam mi wulna nani. Awa sella. Ala, ala. En habbimo joni. En habbimo no merci. Ha, mi sikku non na goɗɗo fallo e ɓuri nder wulɗam ɗo ka. Eyi. E Zaga Boy. Na ɗum wimi. Wimi. Mi sikku na on ñaarel ka. Na on ñaarel. Na, taw hibbuno goɗɗo ndiyam wulɗam de. Sey min andi ko goɗɗo fallo hibbuno ndiyam wulɗam, mi hokkata on ndiyam wulɗam ɗam. Ah, hay siko min ñaaro min, mi hibbataɓe ndiyam hulɗam ka. Awa, gasi ala problème, ala. Min hokkay on après si neeɓi seeɗa, inchallah, Bari Cangel ta hibban ndiyam wulɗam nani. Awa sella jaɓi, merci. Ok, on jarama foti way. Wa Medina fi mon ko dow. On weltanama, on jarnama. Eyo, awa. Ok, voilà, mayin ka Petit Yero kadi arta en heñade si Allah jaɓi arken ka plateau. Ayi, ay, tono yangi bakin. Koriyo ɓe anda idede. No wodi ɓe anda ko fala. Woya haɓɓo ferenga anda do ko fala da. Njula musu, njula musu ɓe noya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. On jarama de. Onon kadi on jarama de. Awa, nala toon? Ah, de hari de tana alaa ko kaña tu woodi ga. A waawa. Onon le mi sikku tana alaa toon ka. Eyi, meɗen e jam. Awa, kaña no toon walla? Na? Kaña no toon? Eyi. Dempeten ken no toon ka? Nana? Wiimi kadi dempeten no toon? Eyi, fof no ga. Awa, haara yo maake honno yo nodde kadi honto? Ko min Rabiatou Diallo jooɗiiɗo Grand Dakar. Rabiatou Diallo jooɗiiɗo Grand Dakar. Eyi. Ah, fii mon ko dow nani onon waa Grand Dakar. Awa, awa, onon kadi ɓe fii mon ko dow. Voilà, haray ko morceau mbo faalɗon non? O, lan faala ɗon Dura Easy, ko mi pullo. Dura Easy. Eyi, mi hokkanii mo ɗon Maimouna Bente Diallo. Maimouna Bente Diallo. O, lawa hokkude ɗiɗi, musique ɗiɗi. Musique? Ɗiɗi. Ƴettu, kala ko faalɗon, no lande men jonnon. Awa, awa, faala kadi Aissa Kindiya keso. Aissa Kindiya. On non kadi mi hokkanii mo Farmata Diarra Diallo e Aissatou Diallo. Naam. E Mariama Siré Diallo e Aissatou Kondio Diallo. E homɓe kadi? O, e Amadou Mouctar, Amzo Dollar. Nodduɗo naane o. Ah, on non kadi no weltana fii makko dow. Eyi, ko mi woni tanti, le meilleur tanti du monde on, ko min. Ah, ko a wonno wolde naane? Eyi, le meilleur tanti du monde on, ko min. E, ɗum non teddi de, est-ce que yon towno ɗum non? Mi hokkanii mo ɗon kadi Ismaïla e Amadou Mouctar Tokoso. Awa, fii maɓɓe ko dow nani? E Boubacar e Alassane. Ɓe fof mi hokkanii ɓe ɗon Dieynaba e Abdoul, ɓe fof. Ok, haray ɓe fof ɓe kontuɗaa ɓe, ɓe fof ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Dieynaba Konjo, Dieynaba Konjo Ƴinkul, a hokkanii kun ɗon kadi. Aissa Kindiya keso. Tawi no kun, anndi sa inni kun haray no fanɗi, a fanɗinii mo, inni mo ngi. Non, ko njano, ko njanoowo. Ah? Non, ko, aw ko njano, Dieynaba njani ngi. Voilà, ay nayi Dieynaba njani ngi, sa inni Dieynaba kunkun, ɓe yawata mo quoi. A waawa. Ok, haray, ok, haray heɓay ɗi morceau ji neeɓi seeɗa nani, hein? A waawa, lan habbi on non. Men ɗaanata ko a wattondi, meɗen habbi. O, woy, on heɓay ɗi jooni si Allah jaɓi. Jenti e ndaare tun haa ka fin si Allah jaɓi. A waawa, si Allah jaɓi. Ok, merci beaucoup, on jaaraama fotoy. Ok, merci beaucoup. Onon kadi mi hokkanii on ɗi ɗon ɗi ɗiɗi kala nen. Awa, mi yeltiti kadi mi okki on laabi 100 onon. Awa, Dura Easy ko mi pullo, mi hokkanii fulɓe ɓe fof. Dura Easy nani, on heɓay mo si Allah jaɓi. A waawa. Ok, merci beaucoup. Ok, voilà, haray toujours en yaada e maɓɓe, toujours haray onon kadi on waawi waɗde ni, ƴetton numéro, nodden, yewten, fijen, jalon. Min non ko onon joɗɗini men, ko onon waɗi men jooɗii ɗo. Ko yo welto, fijen, jalen. So weltike tun haray menen men weltike. Menen kala souci meɗen mo ɓen jogii, so noddi tun o inni o weltike, haray menen men weltike. Haray woodi kadi faalaaɗo naatde ka émission, ƴetten mo, yaada e makko ka plateau kadi arten. Assalamu aleykum. Allo? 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 Wa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wi mi ƴette télé on toon no mo yaltuno mo ko yaasi, comme ça en faamodire e moƴƴa ka téléphone. Wa aleykum salam. Allo? Allo? Wi mi. Allo? Allo, wi mi. Allo? Allo? Ɗuyte télé on seeɗa, faamodiren. Ɗuyte télé on seeɗa. Allo? Allo, wi mi. Allo, wi mi. Ah, jooni kala nodduɗo meɗen tori haray on ɗuyti télé on seeɗa, hara en faamodire. Si na ɗum o inni on jentoto ka téléphone, jentoɗon ka téléphone, jentoɗon kadi ka télévision, haray no muusi seeɗa. Parce que haray en waata faamondirde ɗon. On kala nodduɗo meɗen tori, pottoɗa télé on seeɗa walla ɗuyta mo, faamodiren ka téléphone. Haray woodi kadi faalaaɗo naato en ƴettay mo, arten kadi ka émission. Assalamu aleykum. Allo? Hello? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ah, ya oustaz, on jaarama de. On jaarama de, min ne. Naam. Mais ko Zaga Boy on, Zaga Boy on ka on tigi no faalaa ɗaanaade. Zaga Boy on mi habbi. Wi mi Zaga Boy on aray jooni, jente tun ndaaron nani. Amen. On heɓay jooni Zaga on wi mi. Ɗo e mi immaade ɗo, mi jonnay on Zaga on moƴƴa, zagandiren fof. Eyo, parce que ko sonji ɗiɗi mi commandinoo ka, ɓaa woni ɗin ɗon araali, waɗanee lan jooni Sayfon kañum e Zaga Boy on ka. Non, non, en zagandire jooni si Allah jaɓi. Habbe tun Zaga on, en aray jooni si Allah jaɓi. Ane. Eyi. Hombo waɗuma ɗum? Kere adda. Wala dini ko hombo waɗuma ɗum? Ko japonais ka ko chinois? Ye, o heɓay jooni Zaga Boy nani, hein? Ok, inchallah, meɗen habbi ma noon, grand. Ok, no problem, no problem. On est ensemble. Mouhamadou Aliou Diallo, ok? Ok, ala problème, Mouhamadou Aliou Diallo. On heɓay jooni Zaga Boy si Allah jaɓi. Walla lan hokka mo ɗon fansiɓe ma ɓen fof enen to quoi. Ok, merci beaucoup. On weltanaama, on jarnaama. Ok. Ok. Jooni mayin e paykun kadi jooni e ko inte kun King Joe Jomba naati, arten kadi ko plateau. Ɗo e woɓɓe ko kadi naatude, ƴetten ɗum ɗon kadi okken ɓen téléspectateur, arten kadi heñaade. Ɗo en yaade King Joe, woodi kadi faalaaɗo naatde, en ƴetten mo, yaaden kadi e makko, kadi yaade. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama de. Jaaraama. Miɗa anndi ko Medina wonɗen noddude ka. Allo? Awa, ɓee ɗo yahi. Jooni ƴetten King Joe, e Jomba naati, arten kadi ka plateau heñaade. King Joe. Ɗo e yaade King Joe kadi, woodi kadi faala. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama de. Waaw, grand bi. Naam. No wayi, no welde? Ari de alaa welde de, kono noon ɓay on naati weli. Ah? Wiimi hari alaa welde, kono noon ɓay on naati weli. Ah, jemmo. Alhamdulillah, nani on le ton. Allo? Allo, wi lan jenti on de, wiimi onon le ton, yo jang. Ah, minen e jang. Onon ngoy? Alhamdulillah, yo noddo honto, yo maake honno? Minen maake Moussa. Moussa, honto tolorɗon fen ɗo ka jemma on ɗo? Minen Manda Duwani. He, fii Manda Duwani ko dow? Ni ɓe jang. Est-ce que yo nganndi fii Manda Duwani ko dow, fii mon fanɗa? Minen maake Moussa. Wiimi. Wiimi. Minen Grand Yoff. Allo, wiimi. Allo. Voilà, haray toujours so noddi on ɗuytay télé on seeɗa, haray en faamondire ɗum nani, sinaa ɗum haray tun en waawataa faamondirde, parce que télévision on e téléphone on waawataa yaadude. Ɗuyte télé on, no jentoroɗon ka télé, ka portable, hay ko ɗum ɓurten faamondirde. Jooni en yahay kadi e clip on ɗum heñaade. Ɗo e goɗɗo naatde kadi, ƴetten King Joe, Jomba naati, arten kadi ka plateau. Mahin e King Joe. Haaldi e baaba en. Ɓe inni kamɓe, ka ɓe suɓani ma ɗon. Ko ɗon Jomba. Yeah. Voilà. Voilà. Ko oɗo inte Kinjo. Kinjo Jomba naatino. Haray kanko kadi vraiment mo weltana e mo jarna. Parce que golle makko ɗe no laaɓi, no laaɓa. Joni ɗo en yaade kadi ka dédicace, arten kadi ƴetten goto faalaɗo naatde émission, arten e makko. Assalamu aleykum. Waleykum salam, on jarama. On jarama dey. Ko min Jaaray. Ko an Jaaray wimi? Fatmata Jaaray Bari, ɓeyngu Giɗo Jama. Wimi? Ɗuyta en télé on seeɗa ni tun, après wowlo moƴƴa famodiri, ɓay on andi ko onon jeeyi télé on nani? Awa. Ko min ɓeyngu Giɗo Jama. Awa, joni hiyo e jang. Jam tun ko Medina mi won noddugol, Medina. Wimi onon? Wowle ko falɗon, ko onon jeeyi télé on. Ko min, ko moƴƴi e noon ko e jeeyi télé on. Ko ɗum min, ko ɗum watto. Ko ɗum min ma wimi? Ko an jeeyi télé on, wowlu ko faalaɗa wimi. Mi nena woko waɗa mbe Aissa Kindiya, simo welan mi on. Aissa Kindiya. Simo welan mi on. Simo welan mi on falɗa, Aissa Kindiya ka. Kalimante lawni okki son on. Nen jaari monima. Nen jaari monima. E Binta Sangareya. Binta Sangareya. E Dalan, Allah ɓe ndikko e jam. Amin ya Rabbi, amin, yo ɓe immo e jam way. Kalimante poti a woɓe faala bunduji. Bunduji? E ɗum ɗon ɓe ɓay ɗum ka radio nani? E, awa, waɗa ko tan. Ka bunduji, bunduji ɗo? Andi min faala ko fet ɗo min wulla, so tawi min nawi ɗo ko bunduji, min wulla e joom mi accata émission. Nana fof ɓende min noddu, min noddu ko bunduji ɓe faala. E woy, gasi min darna e bunduji newi seeɗa nani, ha? Awa, har no min no songan o yo aru joni de. Son aray Aissa Kindiya ka? I ko joni min noddu Giɗo Jama, Allah tangi ko mi faala ko rayo kupata émission o. Wimi, émission o wimami kala ko falɗa a heɓay so Allah jaɓi. Ko an woni jooma télé on. Aissa Kindiya min. Aissa Kindiya simo welan mi. Min okkete, e bunduji o. Min okkete joni Aissa Kindiya o nani si Allah jaɓi, simo welan mi. Awa. Ɓay la andi télé on no welama ka? Télé on no welala, ɓay ko moɗon jeewu. Giɗo Jama kan no welama ka? Eyi, la okka, la yetta ɗon Nene Jaari Sangareya. Nene Jaari Sangareya. I, monima. Monima nani? I, Allah nena Dalan, Allah ɓe ndikku. Amin waay, amin. Ala problème, mi okkete Aissa Kindiya on nani? Awa, la ngabbi. Ok, inchallah, on jarama foti way. Kalimante Binta Pata Sangareya. Binta? Binta Bulbul Sangareya, o nana inɗo yo hokku mo son mboma on. A, ala problème, min hara ɓe weltana, ɓe jarna kamɓe kadi nani? Awa, la hokka mo ɗon kadi kotan Ablaye, kotan Souleymane. Awa, gasi joni, on ɓeyde kadi wala yoni? Ɓeyde. Kañum okkela ngoyo son sénégalais kadi. Hombo ni kadi? Oɗo Jawjo wiiri wiiri on. Ah, Jaw Diop. I, wiiri wiiri. Wiiri wiiri. Eyi. Ko mo faalaɗo wirude? Ko mi faala wirude. Gasi ala problème, okkete Jaw Diop nani, ha? Ok, joni haray kadi ɓe weltanama foti, ɓe jarnama kamɓe madame Jama, Giɗo Jama. Haray kamɓe ɓe weltanama foti, ɓe jarnama kamɓe jeeyi télé on, koɓe faala ɓe watta ɗo, koɓe faala o kadi ɓe heɓay, si Allah jaɓi, ɓe heɓay Aissa Kindiya on, si Allah jaɓi. Joni en feƴƴi nanen e hono de pay kunkun innete ɗum King Joe, Jomba naati, en aray kadi e woɓɓe kadi sukaɓe molnaɓe mokobaɓe ɓe anndanɗa hoore ma hiɓe Wakam ɗo, kamɓe kadi ɓe wadde golle maɓɓe ne moƴƴo ko seeɗa e laamu fota. E golle labaɗe, golle weltanaɗe. E joni ɗo e yaade kadi e on morceau kadi en ƴetta e goto faalaɗo natude ke émission, ƴetten mo naten yaade e makko e programme atten. Assalamu aleykum. Ɓeɗo dogi ɓe yaahi. Joni ma en ƴetten mokobaɓe, molanaɓe kadi ke nder guiyam. Haray ɓe wiye ɗo e yaade e morceau on kadi woodi faalaɗo naatude, ƴetten mo yaade e makko. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Hello. Ah, ɓeɗo ɓe yehi, miɗa anndi ɓe ɓarni hirande, ɓe faala ñaamude, ɓe faala noddude. Ɗum no wata wonde. A wata ɓannude hirande, inna a nodday, a ñaamay. Ɗum no wata wonde. Joni e yahay kadi e sukaaɓe kadi labaaɓe, molnaaɓe, mokobaaɓe kadi e nder musique on, kamɓe kadi ɓe wadde ko foti ko laba. Par ce que sa ndaari vidéo ji maɓɓe ɗin kadi a ndaaray tawa no laba no foti. Haray kamɓe kadi ɓayen ewi e Kinjo, o inni e Njombo naati, e ngadday kadi ƴetten kadi kumpaji no landano, e inteɗo Mariam mo jooɗi ɗo Wakam ɗo Lewna, landino kumpaji, ƴetten morceau on kadi ɓe inne kumpaji, kamɓe kadi ko Jomba ɓe addi, ƴetten okken ɓe Jomba ɓen, kala Jombaɓe e o dimanche ɗo, e o année ɗo, ƴetten ɗi morceau ji kadi okken ɓe, ƴetten kumpaji, e Jomba, arten kadi ko plateau. Mahi kumpaji. Kumpaji from Wakam. Alright. Nene Jomba, Baba Jomba. Oɗon jeyi. Alright. Oh. Hey, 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 Mariama Aissatou, hannde kay o yehi ko worɓe ɓe ngarti ɗo, wo jemma, miɗo humpa ñande mariage ma. He, onon, acce bonnugol innde goɗɗo. Onon ñande wo ñande ka jooɗi ɗo wo ko innde goɗɗo ɗo e bonnude. E, o ko nun anndanton mo. Acce bonnugol innde jam. Ko hannde hannde weli fillaade, debbo ko renti yo ɓeydude. Ndaaru Canada koyɗe ma ɗen, ko jemma jemmino weteyde. Ñalaande ma nden hewteyde, mbalma muso doni doni. Aduna ko doy doy, rento ay ɓem, banni jalali. Bungu leyɗe ɗa ka tande modi ma, barke o juma, yeeso o jama, townu jungo ma, a hersa goto. Bappa yaye ma ɗum le koto. Gorol dewol weltori, bonnuɓe inde ma nde wetori. Hande ko barke suudu men tori. Allah, ɓiɓɓe barkuɓe, juɗɗe balɗe ɗe, yaaja arsike, yaadu makko ngun hajja naata. Yaadu makko ngun hajja naata. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mondi ngari ka umpaloɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mondi ngari ka umpaloɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mondi ngari ka umpaloɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mondi ngari ka umpaloɗo hefo. Yimɓe hande ɓe mi huli, haala maɓɓe kan ɗuuɗi. Ɓe yalta ɓe bonna mo inde ɓe inna o jooɗotaako e dewgal. Ɓe yara mo ƴiƴam ɓe andamo, ɓe bonna mo inde ɓe andamo. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara hiɗa jogi jawdi ndi bona. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara ala jawdi ndi heɓo. Bellutu katinde ma, mayde muyɗe Allah wopatama. Nene jara, biro, yalte sanno jalon. Ko heɓuɗon kon lotuɗo bambuɗo dankiɗo ha goɗɗo inni no yiɗi. Hey, ko wudere futu e haɓɓere goro e horde e gatal gorol e deyol. Fappu no joɗi no haɓɓi futu. Ɓe tore ɓe okke ɓe toro Allah e bewgal moƴƴu. Hatta men fijana futu men amana gorol e deyol. Hatta men fijay ha. Kuma men fija, eh? Jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mondi ngari ka umpaloɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mondi ngari ka umpaloɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mondi ngari ka umpaloɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mondi ngari ka umpaloɗo hefo. Yeah, Kumpa G from Wakam. Alright, Nene Jomba, Baba Jomba, oɗon jeyi. Alright, oh. Yeah. Voilà, voilà, ko ɓeyante Kumpa G, aray kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e Wakam. Morceau no okka, Mariama, mo jooɗi ɗo e Wakam, Lewna. Haray morceau o okka mo kala wonɗo Lewna ɗon kadi, kala wonnoɗo e ndaarde émission. Min ƴetti o morceau Kumpa Ji ɗo min okki on. Jooni noon haray temps amen fewti ka min waynoto si Allah jaɓi. Mais programme on continue. Woni Zaga Boy ko lannda kon tati tati. E Mariama Kindiya, Aissa Kindiya on fof. E on heɓay ɗum haray taw on pottitel on si Allah jaɓi. Woodi faala nadde en ƴette mo. E arten kadi ko plateau. Assalamu aleykum. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. E oncle, acce o kollan, acce o kollan, la faala yalde ni, okke lan Zaga Boy way. Mi hokka on? Ko mbo waɗuma ɗum o. E wimi tongude kon kupude on heɓay Zaga Boy si Allah jaɓi nani. Ok, ok, waɗane lan ɗum. Ala problème, on hawju ton on, kono on heɓay mo ɓe geɓal mum kon yaltay si Allah jaɓi. Joni meɗen habbi mo, meɗen habbi mo ni, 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 ni. Wimi ko mawɓe wara, mo ɓe heɓay ton geɓal mum si Allah jaɓi. Ok, inchallah. Nen to kam heɗiti mo ni, no faala heɗitade mo. Joni, joni, joni. Ok, ala problème, heɓay joni Zaga Boy en si Allah jaɓi. Ko mo waɗuma ɗum. Mi annda noon ko no waɗa ɗum. Ko plaqué ke ka ko japonais. Wimi. Naam. On mi sikku noon on waɗaka ka, on waɗaka de gooto. Oh, meɗen waɗi prêt. Ok, ala problème. Joni haray on weltanama, on jarnama, nani on heɓay joni Zaga Boy en si Allah jaɓi. Allah baraka bo, Allah baraka bo. Ok, merci beaucoup, merci. Yo Allah moƴƴan ko ɓuri moƴƴude quoi. Ok, amin ya rabbi, amin. Ok. Ok, voilà, haray toujours on weltanama, on jarnama foti kala wonnoɓe darde fenɗo émission o, e Jama TV, Weltare Fulɓe. Haray toujours ko min haalanton kon, ko ɗum ɗo immini men, ko ɗum ɗo joɗɗini men ɗo. Ko yon welto. So noddi yewten fijen jalon, parce que émission ko onon jeymo. Min i ka jooɗiɗo ɗon, wona min jeyi émission o. E giɗo Jama na kanko jeyi télévision, ko onon jeyi télévision. Haray onon wonnoɓe noddude ɓen, on weltanama, on jarnama. Fota ko seeɗa en wonɓe kadi ka Facebook ɓen, wonɓe partage de, wonɓe wadde commenté ɗi kadi, on weltanama, on jarnama. Haray Alpha Oumar kadi depuis Guinée Bissau, kan kadi o weltanama, fota o jarnama. Haray kadi toujours ko min haalta kon morceau feƴƴuɗo ɗon joni ɓe inne Kumpa Ji. Ɓe jooɗi Wakam ɗo, kamɓe kadi ko artiste ɓe molnaɓe, ɓe annduɗa ma vraiment kamɓe kadi ɓe rewde kadi lowre maɓɓe nden fota, fota ko seeɗa mum. Joni kala morceau landaɗo, haray meɗen tori on taw on buusu ka télé, ka télé, kala landiɗo heɓay morceau mum si Allah jaɓi, ɗo yo min waynodiri si Allah jaɓi. Minen meɗen waynto tun, kono meɗen jokki programme o ley ga. Joni haray mi waɗay ɗo souhaité, joni go caméraman amen jo molanaɗo kadi, pay kon ko annduɗa ko laba kon, himo waɗa ɗo kadi golle labaɗe, himo inne Mara, himo dukki, himo hoɗi ɗo ka innete Médina. Waaw, dañuy ñëw si olof bi tuuti, parce que suñu benn boy, suñu benn caméraman boo xam ne vraiment moom mooy téye si liggéey, mooy jàpp si liggéey, moom mooy def liggéey bu baax bi, moom mooy def lépp loo leen fi gis mu leer, ngeen di seetaan muy ngeen di kontaan, moom la, moom mu ngi tudd Mara. Dañ koy souhaiter joyeux anniversaire, anniversaire am na inchallah rabbi mercredi bii di ñëw la. Invité nañ ñëpp Médina, dañ koy def, dañ koy féete, gën di féete lañ koy def, parce que boy bi nekkul ku ndaw. Ku ko xamul ku nekk dégg na ko si Wakam fii nii. Te Jama TV tey bu tollee fii tey, image yu bëri tey mën nañ wax ne moom grâce à moom quoi. Kon dañ koy souhaiter, xam nga, joyeux anniversaire, mu dund dund, xam nga, 100 ans sans ordonnance, parce que tey bu fekkente ne jeune la boo xamante ne xëy na dafa am njëriñ si nit ñi, dañ koy ñaanal, xam nga, mu gudd fan, xam nga, am nekk, mu nekk daal nit koo xamante ne vraiment dafa njëriñ société bi, parce que lu mu wane nii vraiment, xam nga, nit la boo xam ne dafa gëm lu muy def, xam nga, bëgg lu muy def, te tamit mu ngi koy teg si yoon. Vraiment caméraman bu mag la nag, xam nga, dañ koy souhaiter vraiment mu dund 100 ans sans ordonnance, xam nga, Yàlla may ko njaboot bu barkeel, xam nga, soxna su bu ko déggal, parce que surtout loolu tamit quoi, parce que nit ku nekk moom tamit da ngay ñaan Yàlla, Yàlla boole la koo xam ne xëy na dina la comprendre, déggal la, parce que loolu dafa am solo. Tey ñëpp bëgg nañ ay soxna, mais am na loo xam ne dañ koy ragal, parce que bu fekkente ne da ngay, xam nga, takk soxna indi sa kër, du la déggal, xam nga, du la toppatoo, amaana loolu da ngay xaw a ragal tuuti quoi. Donc ñu ngi koy ñaanal vraiment mu dund dund ba doyal, xam nga, Yàlla def ko milliardaire, xam nga, mu jëriñ ñëpp comme ni mu ko commencé nii. Vraiment boy bi nag mu ngi dëkk Médina. Waaw, boo ñëwee ba, xam nga, fii 4x4, 44 yi di gaare doon, boy fa la dëkk. Caméra bu mag, caméraman bu mag la. Waaw, maa ngi nuyu sama gars yi tamit, xam nga, waa African Boy, di nuyu Benjamin, di nuyu Ismaïla Dia, xam nga, di nuyu Medoune Diouf, di nuyu Dido, di nuyu Mamadou Diallo, di nuyu sama gars yi yëpp, parce que ñoom tamit dañuy bàyyi xel bu baax émission bi. Vraiment, xam nga, man dama jàppoon ne Pël Fuuta ñoo koy seetaan, mais Sénégalais si boppam ñoom laa dajal, ñu ne ma gaayan, xam nga, léeg-léeg day làkk wolof, parce que ñun tamit dañuy bëgg xam li ngay wax, mais wolof pël bi duñ ko dégg quoi. Donc vraiment ñoom tamit, yéen Sénégalais, ñu ngi leen di kontaane bu baax, vraiment di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox tamit rendez-vous, xam nga, ba dimanche bi ñëw inchallah, à partir de 20 heures jusqu'à 21 heures inchallah. Bëgg naa leen, Gërëm naa leen sama gars yi ñu doon seetaan télé émission bi Weltaare Fulɓe. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup. Haray en jonnodiri rendez-vous e dimanche artoyɗo si Allah jaɓi à partir de 20 heures haa e 21 heures. Jooni noon kala mo landiɗo morceau mum, mais yahaali de. Himen ley jooni morceau ji ɗin woni Zaga Boy, Tati Tati, e Aïssa Kindia. On fof on heɓay morceau ji mon ɗin si Allah jaɓi ɗo en mon ni. Taw potto, taw ɗuytata law, taw ɗanninta law. Jooɗe ndaaron émission programme si Allah jaɓi. Men jooni noon kala ko landi si Allah jaɓi. Jooni men jonni rendez-vous si Allah jaɓi dimanche prochain, 20 heures jusqu'à 21 heures. Ika wonno yadde mum e Weltaare Fulɓe, Jama TV ko dow.